Musidɓe tedduɓe, hettiyankoɓe Ayawo haalirde weltare ɓiɓɓe fulɓe, andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe Afrique. O saha so yonti ko yewtere men wiyetende jolgo miijoji, tawni wowno waɗande en ɗum musidɗo men Ceerno Ibrahima Saydou Kane walla kayi men Ka Ibrahima Ndiaye. Hoto goɗɗe joni joni. Caggal nde yimɓe ɓe gotti, deedi ɗi keewi, ɓe nana leli, ɓe nana njooɗi, ɓe ne mbaɗa ataye, ɓe ne njewta, ɓe ne njippi golle, ɓe ne kirndoyo, ɓe ne ngone gollirɗe mumen, ko nden tigi jappen noppi kettoɗen. Musidɓe tedduɓe, oɗo henna suka debbo, o jibinama e oɗo henna galle. Kono kadi galle o wona kewɗo yimɓe. Kanko tan, nene makko, baam makko, miñi ko, ni tan ɓe poti ɓe kewani, kono kadi o jibina koye laamorgo leydi maɓɓe. Koye galle he o yi aduna, ko ɗon o woni hawo yontire seede. Gooto e koreji makko e yiimo, yiɗimo, o yiɗi ɗum. Ɓe nandiri e dow gilli, ɓe nandiri e dow dewgal, ɓe nandiri humama, ɓe nandiri ñalngu ƴettama, ɓe nandiri o diftama, o hurtoyima, o woni jombajo ha yange gasi o dambiti. Nden o dambitima noon, musidɓe tedduɓe, galle o ko mawɗo no feewi. Galle o kene foto wonde 35 ha 40 fittandu ene wuuri e nder galle o, nde tawno galle o desɗo mo baam mum, mawnum baam makko, miñum baam makko, e miñum baam makko, e mawnum mawnum baam makko, pop ene galle he. Waɗi ko cuuɗi, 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 kiraaɗe, kiraaɗe, kiraaɗe bottaaje. Galle o ne wi dak ɓesngu, rewɓe resaaɓe, haa e ɓiɓɓe jibinaaɓe, haa yimɓe kala galle o ne heewi musidɓe tedduɓe. O resaama e oɗon galle, o ari, o meeɗa anndude galle mawɗo. O anndi ko galeyel tukusit. O tawi kadi galle o ene heewi kareeli e dukooli, o suurtani ɓe noon, kono o haalata ko mette makko, mbele kadi yaama wowɓe waajaade e wasiyaade, ndokka mo haqqille. Joom galle makko alaa moyen waawde siñcoyde, kono kadi galle o waɗi ko pelle pelle waawɓe njaadondira, ɓe mbaawa ñiŋe heddiiɓe ɓe. Ñiŋondiral ngal e haaɓo haaɓo, e ɓiiño, e ŋooɓo, kala ne wayno leydi e nder oɗo henna galle, musidɓe tedduɓe. O ronki waawde. O heddiima tan e suudu makko, yimɓe heddiine ñiŋa mo ko suudu makko tan. So yalti o jooɗdiima e maɓɓe, ko ñoore e ɓiiño e kareeli e purtaali, o waawa ɗum, o ande hoore makko, musidɓe tedduɓe. O haalni joom galle makko, wiimo yo muñ. Kala mo o haaldi, yo muñ. O muñi, haw yettin won nokku, o andi o waawata jokkude, tene kadi o perdi poids, woni o fooƴi, o ande hoore makko, omo yiɗi joom galle makko, kono galle o ko jeyge tan wuurata ko, musidɓe tedduɓe. Omo namdi, musidɓe tedduɓe, oɗo saha mo gonɗen, hono waɗata, mbete o haɓɓat bagage makko tan, o yaha gila o mayani, o faata galle ba makko, walla o fakkilto wonde ɗon tan, haa no Allah waɗiri fof, walla haa joom galle makko daña moye, ɓe cincoya, walla ala, o wuurdata no ɓe nguurdiri ni. Musidɓe tedduɓe, tinnoɗen, mballen oɗo henna suka debbo, e wasiyaaji, e conseillaaji, kala gadduɗen yiyande mum, nelden mo o hetto, o heɗo, kankone o faama. Ɗum noon dimo kala, moni kala ko dimo e yiyande muɗum. Bisimilla moon. O rutti, o woni barke ɗiɗi. Holi o kaalaɗo? Gorko biyeteɗo Zeynil Abidine Tijani.